Seldjam TV. Siriya werde yimoɓe fulfulde be Mohammed Lamin. To salamu alaikum jamaje, mi hofna mon koroɗa misani mon goto minon biyeteɗo Farida Poulot e miɗo lara kujeji fere ha nder Seldjam eɗo welami eɗo fottanami bo mi wari mi yiɗi mi huuda be Seldjam ngam mi laari kuuɗe maɓɓe ɗo wurti eɗo yaha eɗo woɗi ngam man min fu mi yiɗi mi laata artiste dow ɗo balle seɗɗa on faman kuuɗe am heftan ɗum noon mi tammi huugo wate gite kadi mi sani mon goto mi yetti Sokoto. Fatawi